weltaare bibbe fulbe andu diine ma fedde heblo sukaabe afrika takusan yoni to waawde to wendu bo soyaabe to hammadi hunaare to ndendori to seno paalela to sincha sincho bamambi to daiba to kanela to anyameje ko on takusan jula ha e der galle cerno aliu chama to wursoge ko taari dum kala ene jiyay ngardindi kabruuji men to leedi mauritani interpol ne tawe fodde yontere hande e der nakchata lamorgo leedi mauritani tawa addibe ko wadde los ngoji otoji gujjari kewdi ta ko otoji cerdi gujjari der dongro europa tawati di euros ha jone der leedi mauritani to leedi maroka dadi be be royoma be leedi marok be kuliri tigi wadde be mbadi operation faade polisarioji en uddube lawol tawa kadi ko nokkuto wite gergerat natirde leedi mauritani kadi be oda sa kala otoji gaddoji marsindis wadde ya ngatamuma to leedi mali banda wo hore joli di e mbadi transition fuddima alkamisa hanki o tourne makode balle jeegom e ndera leedele hoddibe leedele hoddibe leedi mali to leedi senegal e ndera balle di tan ko temedere chapande joyi e nay dande yankobe senegal nabe taw ko dandinobe dande suudaru hemnobe fatange natoyde dongro europe kanyumen ngattira e ndera leedi senegal to leedi libi ko chapande jeedidi e nay dande yanke suuda suudaru basse pitali men tagal kayde lana muyna yoli non e ndera maaje kaade de leedi libi to leedi gana ko sunare mawnde woni ton gila nyalawma hanki o tagal kay jaltugol aduna men nodo wonde hore juli ndi betenodo jeri lawinse to leedi burkina faso bilan jangu pelle cebitide banno e ndera leedi hen hollirama tigi ko sappo nayi soldat woni militaire basno hena pitali men fodde jeetoto kadi marminama hen e der men jeetoto hen tatone tampino feewi bismillah moni kitki kotondire kotondirte joni joni jaanyoden batake batake tintinde e siftinde e garde gola cierno maki muntaga tal e cierno sayyidou routala imam juma umar yam dakar famille talbe tawatebe der dakar ene jogi belama mo ala to haadi habru dendangal bandirabe julbe ha tentinone futankobe uddir gola ecole aji mabbe jidi gardudi jaadure jamanu di hinde dar madana de l'excellence bounouro dar bounouro de l'excellence ko ecole aji gardudi jaadure jamanu di hinde bilenga woni to arabe français fof jangate ko ecole aji kadi jaadude internat woni nyamde yarde e korki sukabe fof ko hen tawat dum en dar modanna bunuro ko ecole aji jabbotoli sukabe yaarobe duubi tati ha yetti duubi joyi ha duubi sappo didi ta fandare mabbe arwaninde ko kala jangowo di ecole aji gona debbo wona gorko e der duubi tati tawa jomurini qur'ana hano hanirteni daru bonnuro de l'excellence ko ecole aji jaadudi kadi janginoji ko faate informatique e anglais ko ecole aji gollotobe e deedi turc heblobe sukabe heblo mojjo no fiwi daru modanna bonnuro ko ecole aji kadi ngadodi jaadure jamanu jaadure sunan do adamen sallallahu alaihi wasallam sabu daru bonnuro worbe ko bangi e rewbe ko bangi so tawi ko daru moderna bounouro sukaɓe rewɓe on tawate ko village 1778 ko liberté 3 dakar so tawi ko daru moderna bounouro sukaɓe worɓe on tawate ko cité national 1 numéro 18 west foire daru moderna bounouro ene andina kadi dendangal jinnaɓe sukaɓe yiɓɓinade ɗin école aji wonde uddugol walla mbiyen dartingol bindirgol sukaɓeɓe uddata tigui dartinte ko ñande capantati ɗo lewru novembre gonɗen ɗum noon ɓe mbaɗi erango faade dendangal bandiraɓe nde jawnoto ko adi ngal ɗon dawal koji adi capantati lewru décembre novembre ndu beele dendangal sukaɓeɓe ene mbawa arde winditade ha no hannirta ni daru moderna bounouro kala jiɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 638 31 78 walla kadi aɗa wawi wadde 78 149 44 31
wala kadi mbada 77 912 27 25 27 15 biden 77 912 27 15 kala no duri dido numéroji ma hebdo ko buri labde taw ko faati école ji daru moderne bonnoro de l'excellence Batake, Batake, Tintinde, Umorade, et Maître Adama Baldé. Maître Adama Baldé, qu'on gindi yanke, witi yanke, safri yanke, safroudi, finatawa. Maître Adama Baldé, qu'on piro wokoidi, baudo diangala, modudo longala. Maître Adama Baldé, qu'on moa hakilemum, woni epula, gujido yo fulbe, dindu yongon nedo goto. Maître Adama Baldé, non, andina dendangala, bandarabe, fulbe kalam, edo inde fede mako, witende, do inde vitenge association de renaissance pour la culture peul et do inde fedde abdi kadi ko faati fedde association safrobe safroji fina tawa maître adama baldé et do inde fedde muma vitende jinganena fulbe o mo tintina dendanga la bandirabe pulagu kala wonde o do sa kala gila nyade jetati ndudo lewru gonden o woni tigi ko yandara tourner makko e jillu makko to la polo polola dane mayo ha indara redo fouta kala tawa kadi ala ko nayu mo yahani de dawrugol o yahani wadude listikara o yahani wadude nodde lemmi neemu ton ko hedade e yide cadele fulbe jogi e erade fulbe kala den ngonata neddo goto nangondira jewde kadi cadele mu men kala to bay wonde mbele cadele ne jetto lamu hano hanitini maître adama baldé non cagalde wadi tourner makko yettito aram o yi hato njum o yetti kadi hato wuro men wi'etego gamaji maître adama baldé arino tigi hato richard tolo to galle cierno to tigisa tolo to arino hato richard tolo to galle cierno meden sehil makko taw kadi ko sehil makko arino tigi to richard tolo kanko ci met kanko maître adama baldé non nyalawma o yihino kadi hato wite pate galo to yi pate galo nyalawma hanki onon maître adama baldé o yetti ma tigi to ciesam to cies do non cagande o yetti to cies o yi tigi hato daral cies ngal cagal dum non maître adama baldé nani kabaru kay wonde pullo goto ne warata wuro witengo jenne o hubbi werla makko kanko e chauffeur makko e cameraaji makko be baawi yettaade ha tono godo na wuro ngam yide kay den chaadele andude holko saabi di don warngoji maître adama baldé non wi den dangal bandiraabe yibbe jokkudirde makko e odo saha mbatta 77 454 27 09 wala mbada 77 949 73 83 maître adama baldé jinganena fladu en wadi erango faade den dangala bibbe fulbe kala ne gonata goto nangondira kettode kaburuji mon e demgal pula afrique asie europe amérique moyen orient océanie jam nyalle mon musibbe teddube eden gone mawnde sappo tati lewru jolal hitande ujunnaaji didi eno gas kabruuji men demgal pulaare sawto he ko musiddo mon sehil mon ghali abuba to karallagal to ko musiddo men sehil men saidu abuba hono non birne ne ngartindi kabruuji men ko to lidi mauritani pudden nyande azarba binuddo ko accident musto wadi dow lawol to wite route de l'espoir woni tigi lawol ummaade nakshat faade butel mita ha to yetti fouta kala ona accident non o wadi tigi ko no wusara wuro butel mita temedere 2 km hakkunde mudum e nakshat ko don accident wadi accident onon ko auto mo hinde rono jonnodo sappo go neddo ko kanyum bukkundiri e auto tokoso mo hinde mercedes 190 yimbe nayombasi hen pitali mun e dera ben maybe hen goto ko debbo hen goto ko cukule lidido heddibe ko worbe ene sikka kadi worbe dido wasle hen pitali mum be ko sanda ko dadibe goskiji mabbe non kambe kala goskiji mabbe kam nawama to morgo morgo mo butel mitan holliraama non ko ambulance uji protection civile e wondude gendarmerie halfinaabe ko faate den ka ekisala laabi di kanyumen tigi ngaran don goskiji di e gagnibe be kala ha joni ko leedi mauritani kedden mission international mission interpol en tawe kene wona joni yontere e dara nakshata adibe ton non ko wadde los ngoji mabbe adibe ton non ko wadde los ngoji otoji kewdi taw kadi ko otoji cierdi to bangge ciogu gujjonodi dongre europe en natna e dara leedi mo
nogi tani tawedina otoji kodi hinde tutere kanji otoji di kfala gujino koto orobde nati endra lidi muritani tawakadi koi amde hoi tawakadi konguika tawakadi koi kagulade kagulade de nakshat kodo ande natiri lidi muritani yoga ya majikadi natiri kota kirul hakuli lidi muritani e lidi senegal ta bangeroso tawako chagalde di njipi noto kagulade moro mona kusagulade mo dakar nebni bawe tare lidi muritani holi ramanona e rosa joni yoga e ben tawako wibe tumabe jurimena mudure di na otoji kala haiso be chua tebe de yoga ya mabe kwa wala be identifiye ko fudi be andite de kay sabu kay yimbe hewbe be gollotto no taw kadi ko wonbe to europe e odo sa joni tagal le teba ko fudi haltude en indeji mabbe kala kambe kala e odo sa joni non ko dina los ngoni interpol woni be kolliri non di do na werlaji kala ko fedde taw kadi ko fedde wiibe datribe wujjute otoji ciedi ni ngadde to de europe ko sa kay mo sa confinement woni tigi sa covid 19 tampino yimbe kala to yimbe necci non mo ni fufna waccha hore mom ko don tigi on a resort ko fedde mawnde fiwre dinde Mauritanie nabe Gambi nabe Mali nabe kanyum en goni ben wibe ko kambe bawno wujjude dido na werlaji be bawi nanu dum en endara leedi Mauritanie o do sa jon non ko los ngodi jaji be goni henam ha joni kabruji men dem gala plat leedi Mauritanie hore jo landa wite ka CVE woni coalition vivre ensemble hono kana Hamidou Baba o wadi njillu makko ta ko visiteur de courtoisie faade kay e sehil makko nando makko hono Mohamed hono Mesouda wul Abdul Khair Mesouda wul Bukhair non ko kanyum woni gardido kado landa wite ka APP o wadi njillungu non ko to galle Mesouda ko nyande Alkamisa hankio sa poyidi lewru jollal be banno nguna njillum hollirama non be jaade be joddima non waktuji juddi no kewdi ne feewi be jewtidi ko heewi kadi mun ko faati e gonka didi dim be kolleri non yidde mabbe o do saha joni e kala saha ko wawde joddade kay e unitaade cadeere gonde der leedi mo yitani tabe baba dardade num habaden cadeele e darade kan no leedi di feewiri e o do saha joni kambe komi kambe non kambe arnobe ton non kan Hamidou Baba warani goto o mardi kay e sete timmud no feewi e dara be non en tawe hena president chargé de l'organisation landakam wondude ciuko hore kal finaade ko faati communication be kolliri non be beltima no feewi be beltinima Mesouda wul be khairi be beltinima kadi Hassan Désiré on be do Hassan Désiré be non ko bismibe be ka jibbi ciagal kay de bismibe jabbibe jabbungal paajin gal no feewi bismibe kay mbaawi jodde no teddi nibe kala teddungal be kolliri hena weltare mabbe no feewi ha joni ko leedi Mauritanie kedden jaagodo leedi ni kal finaade ko faati cellal adi o hollri Alkamisa hankio ko temedde nay cabantato en jeego mom neddo tumonobe ko fidaabe covid 19 ko kanyumena kolgisa e dara holkiso he non holdama hen sappo nje tawama e jaati ko fidaabe ben goto lebe sappo hen goto goto ngene tam goto non e dara be cellana be kadi goto hepti cellal mum hano hanirni faati galle mum sappo nje fidaabe be non tafarak zena ko njeyo arvat ko nayo darnaim ko tato pliksar ko goto tujinin ko goto tayareta ko goto leedi Mauritanie non ene yaray odo saha joni ujunnaaji jeejide temedde jeenayo neddo winditibe doggol corona hen ujunnaaji jeejide temen nay keptino cellal men hano hanis ni temdere chapande jeegomo enjoy kawrino hen e lajal ha joni ko leedi Mauritanie keddoden wonnobe senateruji ittabe kayin e saha Lamu Aziz batta kadi ko saha Lamu Aziz wonnobe ko wite memtorgel tugnor galam tabe mbayi momtere suudu momti suudu sardiji kambe dina nomo nok hitane usidane ujunnaaji didi e sappo ye jeedidi ko den tigi suudu ndu firtino kambe non be mbadi mobondiral mabbe kambe wonnobe senateruji non be mbadi mobondiral mabbe non ko mobondiral non ko holirde wonde ha joni kambe fuf be mbadi ha e oro saha joni be mbadi hakkilaji mabbe ko suudu sardi suudu senandu endu wodi ha e oro saha joni sabu kay ko besngu leedi ndi kanyuma subinobe kadi kono besngu leedi ndu kadi wawata itude be kolliri non e saha kay e fanno Aziza itirnobe ni wana hunde rewde lawol dum non be mbadi erangone Lamu leedi Mauritanie watara hakkilaji mabbe anda ha joni wonde suudu ndu ne wodi kadi ha joni ko be senateruji wonno nyande hen non jogido kongol mabbe godo no seppo ko bitede Mohamed Sidi Ahmed on ne wadi erango faade mabbe faade Lamu kay woni yidde mabbe odo saha joni ko Lamu gu anditte heptinta tigi baba ruttade e tunal gal be jogino ko adi 2017 wawa tigi heptinde suudu ndum be mbadi erango kadi wonde yidde mabbe odo saha joni dabbane mabbe ko yidde joddade e Mohamed Sheikh Al Ghazwani hore joleedi ndi ha joni ko leedi Mauritanie kedden je hena to kay hayri ka hayri non en tawe sunare mawnde no feewi cagal kay jaltugol aduna betano do samba yal gay burno do lolide burdo concorde gay tanum tigi yalti aduna o yalti aduna non kanko samba yal gay non yalti alun acciri ka hayri nabe e gogol nabe kala sunare mawnde no feewi kon non kadi suka ka hayri nadum gurno de der leedi Gabon taw ko den yankim e wuro
wiitengo OEM Gabon kanyume hore mum wasi fitane mum jamma beddo e cumu sud mum taw ko maskura wonno hen saaka e wonno jidde faabade dundude en taake sud makko ko hen wasi fitane makko do inde cierno Habu Diallo hore je heblo sukabe Afrique do inde cierno Boubacara Gaye hore je heblo sukabe Afrique donc sangre Mauritanie en neldi doawuji men faade dendangal besngu kahaydinabe kala eden biya yo Allah yurmabe ya fobe harabe aljanna kambe en dendangal maybe julbe kala se numi ma lidi Mauritanie koto lidi Maroc paden subakam aljuma hande law sanga 8 heures ko militaire uji di royum lidi Maroc kanyumen tigi madi intervention men taw kadi ko jippinde sembeji men e nokkuto wite gergaretam sanga 8 heures gergaret nan ko nokkuto polisari yoji nangi euro saha kala en kadi ya ngarta werlaji ummotode lidi Maroc faade lidi Mauritanie e ummotode lidi Mauritanie faade lidi Maroc kala tagal kayne bambe polisari yoji nim jogdi cadele e royum momo lidi Maroc be kolliri non militaire uji di non be kolliri tigi operation rewi lawol no fewi sabum hay civil gotam ala gagnido hen hay civil gota kadi woni jamur ala mo be nyobi hen fitan mum sabu kay ko be heblani be operation no fewi hono jagordo lidi Maroc kalfinado ko faate gede tagal lidi hollirino kay wonde yin sinnako sagoji mabbe be kutorta ko sembeji kon non e odo saha joni fere wonde ala so wana hutrade sembeji ko dum sabi kay be hebe bay wadde intervention militaire be kolliri kadi dendangal ko wawi arde cadel bawde arde hen fof ko be dona poliser yoji kanyumena ngoni on responsable muduma ha joni kabruji mena demgal pular senu mima to lady Mauritanie senu mima to lady Maroc to lady Mali padena banda wuko hore jo lady Madi Madi embadi transition no fuddi man jillu makko woni tourner makko alkamisa hanki on subaka o fuddiri jillu ngun non koto Akara lamur go lady ganan ko ganan non woni lady garwani ndi de o fuddiri de idi yettade kay gilo o suba ordina lady ndi embadi transition etam makko gadano ko ganan ko jillu ngun non ko balle jeegum o wadata hendara tourner makko mo damini wadde so ummima gana non ma o yabana to wiite lo mem lamur go lady togo so ummima tuno o fayata wiite Senegal so ummima to Senegal o fayata Guinea Bissau gana non ko non ko horejo lady gana hono biteedo nana akofu form ko kanyum tigi woni horejo fedde CDAO non yodo saha joni hakkilaji mum no feewi nana no feewi e transition dara transition audio kayno audirte kadi ha jofam e jam e taw ko indara mbadi jam indara lady Maliku Duma Sabi non kanko banda o fudiri jillu makko taw ko jillu ngo fudiri dum ko to lady gana kanko banda o non holiri tigi wonde sababu ngudo nan jillu non ko wawde yettade dendangala lady ele taw ko lady ele jokkindirde lady Mali ko dibe lady Mali ngam yidde nya sade galde cehilagal gonnongal hakkunde Mali e didona e dona lady ele ha joni ko ndina mbadi keddo den landaji dawrugol e pelle kewde organisation ngoji kewdi taw tidi dira lady Mali be kolliri tigi odo saha joni be natti heptinde be natti wawde gollodade ndedon fedde witende CNT woni tigi transition lady ndi nan ko tagal kayde be libi certo on ko hollide tagal kala ko fodi darnde fodi darade be kolliri don kambe kendi pelle kewde taw ko pelle syndicataji wondude landaji lunda be kolliri tigi be nisnodiraka haydaram e golle de be kolliri don odo saha joni kambe kala be geddi ha labi transition be bawr mo gonta tawtorede golle transition be gonta tawtorede kadi jonde mum siftinde non landaji dawrugol kewdi e pelle hujjikintobe e organisation ngaji kewdi e odo saha joni kanyumena ponno joude role taw kadi ko rulla role woni tigi darne ponno darade darnde be donna witebe se debiteji sabbeji ponno darade e dara lidi hebe kolliri don be jitaaki koy mabbe haydara e transition ko dum sabbi non e odo saha joni be kolliri tigi ko be geddube ha joni ko lidi Mali keddoren ATT gonnodo horejo lidi meedi don wonde horejo lidi Mali galtunodo aduna gila talata sappo le wuro novembre gonden dum ko tala ko to holliraba tigi ko to Turki ko to Istanbul e lidi Turki to no yaltim aduna nokko saha kayo yano safruji makko ko aljuma hande onon gosti makko artirte e dara Bamako lamor go lidi Mali so aljuma hande arti woni aljuma no gasan lewru jolal ko den tigi o wirnate e dara lidi Mali no wiri kayim jande RFI woni France International ATT non randi service aji kewri o randi dum lidi Mali ko dum sabi kay tuggi kay ko yalti aduna faade o do saha joni den dangal yimbe ha e dar reseaux sociaux ji kala ko sudde kongudi mum fuyde kay randi mo omaza e halde makko gede modde ne feewi gila o ruti kay ni faade o do saha joni kala inde be nokkirama woni tigi wiite homme de la paix le pardon homme de pardon homme de dialogue soldat de la démocratie le grand baptisé do kala ko inde de yoga e yimbe nokkitama en raalidi mari darne makko e yidemo jam e yidemo kisal e yidemo deere en raalidi hem ha joni ko lidi mari keddo nan la mo transition be tubima be nomi commandant de l'armée taw ko be badi dum e o do saha joni préfet mo ñono dum non woni cede
ndere mawdene fe woni tigi mette mawdene fe wonan dendangalam be don na yimbe tawte be ndara falde nyono kala be kolirian mette mabbe sabu kay subede militaire taw kadi ko mo martaba todo wade dem prefet mabbe be kolir non yidde mabbe kay o do saha joni ko yato prefet mabbe ko civil woni jambur wonata wana dadidom yimbe hewbe non kolir tigi do e balle so tawi kay lamu transition gum wadani marsa argerbe cubi itti o don militaire be meddon civil be meddum prefet ko be geddobe halabam ko fatim e golla daden e gouvernement et transition. Lady Malikalam ha joni kabruji men e demgal fulat Lady Malikedo denam galleji sanga e dow lawol taw ko lawol to wite samerru de sammen galleji kewri taw galleji be dona yettebe sangare nabe e galleji keita nabe e galleji njaybe mbadi mbadi tigi ko jamam tafile kalumam na jamam tafile kalumam mbali tagal kayim inde accident musto wadi tonam taw ko camion seternam ko kanyum wadno accident sara galleji mabbe wangi dem nangal ko rimdu non e carburant woni gasoil wanji entara yoga e galleji mabbe halati kadi cumum non wonno tigi accident onon ko camion taw kadi ko dum ko legal bitengal wadi ko legal bitengal jomira bugum commune 3 entara bamako seterno onon ummino koto kati o fano koto centre ville ko chauffeur onon tagal ronki halfude werlawo camion tagal kayne panel makko fetno ronki halfude werlawo yani hadi tallo mirmiro ha gasoil kewdum sari e saha o yani onon murimdo na fodde chapande joy ujunere to litre taw gasoil dum fofu wangi e yoga e galleji di limtulen di dum sabi dum wonti cumum Allah wonde mojjo non holliraama haynedo goto wasani heena fitana mum kono kaake material kewdum sumi heena ha wonti ndondi ha joni ko leedi mali kedde den aljuma hanki o laamu leedi France be kolleji wonde be kebi hagiga e jati wonde bisnoda ba ak Moussa o warama e ndara reddata ko redda dadi be leedi France be hinde barkanta tebe ndar leedi mali bannon dum non ko arde mo banno fadde balde tati joni ko odo sa kalon digila den nan faade odo saajo ni yimbe cerani halde wonde ba ak Moussa wasi fitan wume en red kono ko aljuma hande o laamu leedi France woni tigi jagoddo leedi ministre woni tigi jagoddo kalfinaare ko faaten den ka e kisal leedi France bayini kabaro wonde be kebi hagiga wonde tigi ba ak Moussa ko baslo fitan warama e onore dan ba ak Moussa non ko militaire ma martaba todo wonno der armée leedi Mali tiagal dum wadi démissionné wadi déserté o tawtoyi Amadou Koufa o wonde Amadou Koufa non tiagal dum kadi tawtoyim ndedo fedde witende GSM woni groupe de soutien l'islam et musulman ko beno tawtoyim o mo jiya non e yimbe mawbe ne feewi taw ko fedde witende al-qaida e ndara maghreb islamique ko kanko tigi jalti aduna talata o tigi nyara wala ko nyande redde mabbe non nyande talata sappo lewru gondena ndum ha joni kabruji men e demgal pulaar seno mima to leedi Mali ko to leedi Senegal paden to leedi Senegal non ma nja ha to Touba ko bitedo MBM ko alkule inde ko ciowado non mo yarana duubi capande joyi e tatim ji kanko tigi ciaje ado ndara wuro Touba ko kanko tawa e ndara galle makko o mo wadi hena ngesa wona zardingel ni tawa kadi ko drogue mo hinde chanvre en jeng ko dum o remanno hena ko commerçant goto non kanyum tigi sakti sur makkal mesi moto dadibe ngari non tawi tigi o mo wadi zardion chanvre en jeng ndara ngesa makko ndara galle makko tawa kadi o mo awdi hena ngumgum e ngam yidde sudde hadde yimbe heptinde ko sa holko awi don ko onon teba e odo sa joni binama to yeso parki ha joni ko leedi Senegal kedden jaynde liberation be ko leedi tigi wonde temdere chapande joyi e nayo migrant woni dendi yanke den e sud e rum Senegal nabe hemnobe fartange nadde to dongro rob e der balde didi woni 48 heures ngartirama e dera leedi hen ko be ngartiran ko nyade alarba be nuddo ko temdere didi do ngartira e der laade didi nyalawma al kamisa hanki one ko chapande joyi e didi wadbe ngartiram to bowal laade di wajen ngala blaise diagnam ha joni ko leedi Senegal kedden Serigna Babacar Sy Mansour ko khalifa general mo Tijaniyam kanko no yabi kolde koyde makko yettima haato gallen al maktuma yettinde duawuji makko e ustare sokhna Aida Demam tuddido sokhna Aida Demam ko gonnodo tuddido Serigne Cheikh Tijani Sim al maktuna to fanam residence al kamisa hanki o wonno tigi ngudo na jillu taw ko jillu yettinde duawuji makko jabbi mamoto non mawbe galle on ko wayno Serigna Mansour Sy Jamila Serigne Imam Malik Sim ko al maktum ko wayno Serigne Habib Sy Mansour ko wayna Serigne Cheikh Tijani Sim Al Amina soxna Aida Dem non rutino ko nyala jam rutino e joomum ko ngila aljuma jeekoma lewru jolala gonde ndu 2020 to site to fana residence am ngetan yalla yurmo ya fomo harnamo aljanna kanko e dendangal maybe julbe kala ha joni ko leedi Senegal kedden Macky Sall en tawe jillu modum to Paris lamor go leedi France e bismango nando makko sehil makko Emmanuel Macron hore leedi France bismi do makko
yo arwa tawtere de batum ngubi iniri froma pour froma froma de paris ne sira la pem kanko Macky Sall non hole joli ndi ne sa kay jonde from dem o suuti konguri mawduna fe faade de don fedde 8e loni woni fedde ngota go windere 8e loni holude kay wonde ngota fedde ngota go windere loni gonga ala e mum kadi afrique yitaaki hena hore mum o holidi kanko Macky Sall wonde afrique ndor dangre afrique chapande joy en nayare yidi tawte hen e ndar den chapande joy en nayale yidi kala hay hen gotri jeyaka ko wite membre permanent e ndedon fedde 8e loni o holiri non den dangal chaadele kadi kalatede batul loni kadi ko buri wawde jodaade jibatuji mum ko chaadele afrique gile kay ko faati kareli ha ko faati hege ha ko faati terrorisme den gede fof ko afrique heewi jode ne de ko sawi haf sabade jonne mum kono hay afrique naaji ko hay leedi gotri afrique jeyaka ko wite membre permanent o holiri hen mette makko no feewi non o holiri kadi dum non wala frani wonde leedele afrique ne pour djede be don leedele witebe membre permanent tanko Macky Sall o haala don kadi o suuti kongudi makko kadi ko faati e yoga e leedele o do saha joni ko jofro diine islam holiri wonde diine islam ko diine terrorisme o holiri tigi islam wona terrorisme islam ko diine challa ko diine jam ko diine deere non holiri don terrorisme ala fofa e ndera diineji di tawetaake kala fannu diine terrorisme en ene tawe hen dum non diine islam fotani jofede fedenum is julbe potani jofede fedenu kala to julle ya sikke ko terrorisme dum nan o holiri tigi o yadani hen hay cettan ha joni kanko Macky Sall hore joliidi din kanko hore joliidi Senegal o jetti batake makko windi batake tari taw ko duwa wuji makko faade e besngu e besngum leedi gana kala e faade hore jol seydi makko hore leedi gana biteedo an biteedo nana akufaram ona batake non ko ciagal jaltugol aduna men no do wonde hore joliidi gana bitenodo jirilon sem ko alkamisa hanki onon o yaltin aduna ha joni ko leedi Senegal kedden to daru mukti non ko tana musdo wadi tonon hanki sanga 15 sanga 18h30 woni sanga futurum ko fitandu sagata gorko gorto jaro way dubi no gasam jaro a peu près dubi no gasa biete nodo Mustafa Mai Fall ko fitandu mum itam yimbe non ko leedimbe hewbe non ko leedim wonde kayan ko biete do beple kanyum yobi fitandu makko cangal kayde ari to tere fugu ko ngel sukabe petara fugu ko ngel joli don ha boy seeda noddimo non deeyimum soko ko gidi haldude makko de deeyimum non ha o birni yimbe seeda ko don dufti jaasi mum salkimo e hore ko don waasi fitan makko hollirama non dadibe daru mufti kalan e dendangala suka sagataabe wurngo kala jetti motoji men e odo sa kala ko njila wone yilade o don biteedo bapel jobi do fitandu makko non ko hollirama tiko nyalawma hanki o sanga 17h to wirna to genale to wite daru mukti ha joni ko leedi Senegal kedden Abdoulaye Diouf Sar gollidibe mum be kolliri tigi wonde der waktuuji be kolliri tigi nyalawma hande o ko sappo go neddo tawa tigi ne fida borosa covid 19 sappo nayi hen tar non en hebe ko lisa hen tar ko ka contact civi hen jetaro heddi be ko contact ka communautaire e der be cellana be kari be kolliri hen nayo en tampine feyi ma mbaliteto bangi fa fango sappo nayi kepti cedal men hayne do goton ala marafi covid 19 yobi fitan mum e der leedi Senegal be kolliri non tuggi ko leedi Senegal am tuggi kay ko leedi Senegal fi o yita der leedi Senegal faade o do sa joni e be jaaray sappo jo ujnere temedde jeedi de chapande jo e joy neddo winditibe hen sappo jo ujnere temen nay kepti cedal men hen temen tete no gas en jeego mo kawri e la jal no gas en jeetato neddo ne keddi e juude safrobe ha joni ko leedi Senegal kedden to commune soñam to commune soñan non e der commune soñan ko suka to ko somo dubi sappo jo en ko kanyum yobi fitanu babiraado gotta o gundi dum babiraado jaaro dubi chapande joyi pawdi seeda o gundi dum o fiiduma jasi e hoore ko don laasi fitaano mum holliraama non ko bone kay hakkunde remobe aynaabe ko du seeda wonno hakkunde mabbe caggal dum non suka to koso o mo dubi sappo joyi gundi babiraado mo dubi chapande joyi o yobi fitaano muduma ha joni kabruuji men e demgal pularam sen numi ma to leedi Senegal to leedi Burkina Faso paade nam to leedi Burkina Faso non pelle cebitiide mbadi jangum men e convoi militaire uji to wiite nokku to wiite tin akofam nyande alarba sappo e go lewru gonden dum be bilawo non hojolama e odo saha joni ko sappo ya nayo militaire wasi hen fitane mum militaire uji jetato kadi barmi hen e der ben bambi hen tan campine feewi e der communique hen orli kay communique ministre leedi dim kalfinado ko faade communication et relation avec le parlement mo leedi Burkina ko to leedi Ghana paden Ghana ne tawe sunare mo non feewi gira alkamisa hanki o cagal jaltugol aduna men no do wonde hore jo leedi mabbe besno do jirulawense non o yalti aduna kay ko saha al nyalawma hanki o yalti aduna saha mo leedi ndi woni Roma jarribo dendangal non wala yoga elandaji lunda tawte der leedi hem
debe nani kabaru kambe fof ko do men daftini buubaji mabbe e ruma jar mabbe ko wande sunare horejo leedi ndi non yamiri tigi kono hono yo horejo leedi gana hono nana akufo yamiri tigi leedi ndi naati ko wiide de national sunare gendine balde jeedidi woni yontere kanko nana akufo kanko non jeri lawon so yaltire aduna ko duubi chapande jeedidi e duubi tati ha joni ko leele ha joni kabruji men demgal place no bimato leedi gana ko to leedi libi pajana l'organisation internationale des immigrations on tigi immigration ko fedde halfinade ko faté danne ha tinke danne soudu soudu erbe koleri tigi wonde kay bato goto yolima nyalawma hanki der maaje kadde de leedi libi e der maaje kadde leedi libi non hollama alkamis fanyande alkamis hanki on be bala ka bato non yoli tigi ko to tolnoto wite khuma tolnoto wite khuma der maaje kadde de leedi libi hollama chapande jeedidi e nayo sagata wasi hena fitar men goskiji men njitama be koleri kadim fodde chapande nayo e jeedido neddo chapande nayo jeedide neddo hota ko gollo be lana hebe non ko witebe koddo witebe garde koddo woni tigi dadi be halfinabe den ka e kisala maaje kadde de leedi libi bawi faabade be don na fodde kay kenegi men ha chapande nayi e jeedido neddo ha joni ma nduto kabruji men ma nduto ha to leedi senegal tien ha to touba ma nduto leedi senegal tien ha to medina gunas to medina gunas non ketlen timtolla musidi men amad sambalo hebe do sukabe taw ko be do sakataabe almube umminobe leedele gure men fande tamba ene ngari tigi remde ngesa cierno cagal de puddi hodde non pono noyo kulawul hodde be nanji cedele e gendarme be ketlen musidi timtolla musidi men sehil men amad sambalo ko wuro ene wiye bican ko tawete ko nder diwan mo Tambacounda ko almuɓe ceerno ala jama tijani ba mo medine guna tawete ɗon oɗo arsede jawtuɗo ɓe gaari dawol guesa ceerno caggal ndem golli kolle mabɓe ha timmi ɓe gaari o hodde caggal ndem gaari ha gulumbu ɓe cooɗiɗon banana ɓe goni e ñamde e oto mabɓe caggal mu noon gendre muɗi o nangueɓe noon ko nangueɓe ko noon wiɓe yoɓe gettu ɗin guufi banana ɗiɓe beddi e dow kallu o caggal ndem getti ɗum ha laaɓi on gendre muɗi tawete ɗon ɗo gulumbu heeɓi namdade ɓe dentitéji wonande kamɓe sukaɓe ɓe jeginoɓɓe jaltintanteji goppa ɓe gala ɓe jobna goto foof temedde jeegom ɓe gala haalisaɓeɓe ɓen nawa ɗon e loppude wotude tawi ɗon centre mo yamriɓe goto kala yoppi bandum hay sono waɗanima hay hunde ko yimran mabɓe ha jaɓan fiide bande o elle ko kamɓe sati piyatma caggal de on kabaru sarti noon yettiɗo e nde dental majine gunas kamɓe kala ɓe beltaki eɗen golle ɗe gendre moɗi mo gulumbo waɗi e ɓeɗo almuɓe yanoɓe gollande ceerno mumen ko musidɗo moon Amadou Sambalo madine gunas fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu udinama Amadou Sambalo gollema jodi peewi ko an uddi kumtal kumpital men demgal pulare nyalawma hande o do e haalirde ko musidde mon Seyli mon Ghali Abou Ba to karallagal to ko min men Seyli men Seyd Abou Ba ketki malaki jam do jamal la jogobe jogon